jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Julsar hande ko ñalawma altine hawri ko goo lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon guiɗoɗen habaruji meɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko fate politique hono kanko président Joe Biden wayno oɗo sadio on démocrate en kuuli wonde ko hono biyeteɗo Robert Kennedy ɗum noon koye famille Kennedy kañum woni ko candidat indépendant hawnaki ma wonanmo menace pour wawde hadde mo gagnade so tugnade sonduji kaali ko so tawi ko kanko Robert Kennedy o woni on continue wonde candidat ene wayno ko Donald Trump ma hawo hono kanko président Joe Biden kono so hayti wonde candidat ene wayno ko kanko président Joe Biden jogore hawde ɗum noon tugnade kadi haalduji gommi toon hono kanko Robert Kennedy junior yimɓe famille makko puɗɗimo yaltude ni critique demo pour yo nattu wonde candidat siftinde on noon kanko ko candidat e kadi ko ɓuuri ɓadade ko démocrate en kono noon ene wayno ko won haalduji ɗi o haalata surtout wasde gonɗin pinguji en wa changement climatique en ɗum ɗo fonde lurdimo e démocrate en toon to New York hono kanko ancien président Donald Trump ene wayno o wawi postude bond mo wiyano ɗum noon ko garanti gustonoɗo ha ken heddi 1.75 million ɗi o wawi postude garanti mum ɗum noon firti wonde ko oɗon garanti ma wallumo kanko ancien président Donald Trump wawde wadde appel hono kalis 1.64 million ɗi o fawaɗi sibabunde fraude baɗɗo toon to New York e kadi gueɗe ɗi ganduɗa kanko hoore makko ene waɗi luural hakkude makko e Jenny Carroll ko debbo takkunoɗo mo wi o memi ɗum walla o waɗi ɗum gueɗe guila o wonani candidat e guila ko addi hitande ujunnaje 2016 toon to Baltimore ha hande ene wayno ko kamɓe état Baltimore ɓe goni oɗo saa joni koye ƴewde fittude walla ittude kadi hono pompe jannoɗo toon siftinde on tan ko yimɓe jeegomo ronkunoɓe yiitede ɓe ko ɗiɗo tan jiita hen oɗo saa joni ɓene continue yiilade yimɓe wonɓe nder sankiɓe sibabude oɗon accident fama tan wonde ko won auto kadi jiitaɗo nder toon ndiyam to ene waɗi yimɓe ɗiɗo gonno hen siftinde on tan ko auto ji kewano e pompe bato o yanata hende kono ene wani won autoji julɓitiɗi sibabude pomme o yani siftinde on toon pomme o yandini ɗum ko sibabude bato goto baɗɗo conteneur uji ko kañum buuɓi hen on bato noon e mbi jaajini mum ma won laabi tati kote stade football habaruji men international toon to Israel e tugnade kadi ko ñalde toon hande hono seppoji mawɗi mbaɗi toon ɗiɗon seppoji noon ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe noddoɓe yo woteji ƴefte toon to Israel ko yacci woteji ɗi noon ko pour lomtinde kanko Benjamin Netanyahu sibabude wona doole yimɓe seppoɓe mbi wonde ko haare wonde hakkude mabɓe joni e Gaza nde ɗum ɗon ko faute makko surtout kadi o gueɗe kewɗe ɗewinno wonde ko mawɓe gartir walla laamu makko ma artir yimɓe ɓe Hamas dano ene wayno ɗum ɗo fof waɗani taw kadi holludeɓe oɗo saño hono kanko Benjamin Netanyahu on jogori bonni relation ngaji hakkude makko e États-Unis sibabude wasdemo heɗade conseil aji gummotoɗo toon to Amérique ɗiɗo seppoji fof noon siftinde on ɗum ko sibabude oɗo saa joni kala yimɓe ɓe joguino sipportunoɓe surtout to Europe e Amérique kaldima walla ko mbajimo kanko Benjamin Netanyahu yo perlejo deƴƴinde toon to kono e wani ko caliɗo oɗo saa joni ñalawma he kadi hollama wonde ko kamɓe force Israël naɓe ɓe mbawi bombude nokkuji taw ko yimɓe wonnoɓe toon taw ko volontaire uji defoɓe ko mbiyata cuisine international e ɓeɗon yimɓe hollaɓe hen ɓe kadi ne wayno passeport uji yimɓe étranger ji kollama hen taw ko yimɓe ganduɗa liggotonoɓe volontaire pour wallude yimɓe wonɓe Gaza ɓe hebde ko ñaami ɗiɗon volontaire uji jeeya hen yimɓe joyi au moins taw ko yimɓe liggotonoɓe toon ene wayno kamɓe laamu Israël tugnade kadi haaluji gumi toon ɓe mbi wonde ko maɓe continue ƴewde holno oɗo incident waɗiri ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo incident ene woni Israël nan sali ɗum continue enquête hande nder habaruji men international on to kadi ko fati Israël ene wayno ñalawma ɓe mbawi kadi bombardude toon to Damasque noon ko capital Syrie ɗum noon ɓe bombardé ko consulat mo wiyeteɗo ko taw ko consulat Iran ɗum noon tugnade kadi Iran no haaliri wi wonde ɓe mbayri toon yimɓe mawɓe taw ko yimɓe militaire uji kadi jeenoɓe consulat Iran tugnade kadi haalduji gommiɗo toon hono kamɓe Israël naɓe ne wayno ɓe mbari toon commando goto ko fati militaire agal biyeteɗo Mohamed Reza Zahedi ɗum warama attaqué ɗum noon tugnade hande habaruji gommi toon caggal nde général goto biyeteɗo général Souleymane wara nder hitande ujunnaje 20 taw ko américain ji mbarno ɗum toon to Bagdad
en wayni ko oɗo général Barad toon kanko biyeteɗo Mohamed Reza en wayni ko kanko woni ɓurɗo towde ko fate grade uji Barad toon to Syrie. Iran e nder haalluji ɗi haali wi wonde ko kañum hoore mum ma wattu kadi en jogui droit wattade kadi réellement ɓeɗo baraɓe ko liggotonoɓe ambassade ɗum noon e wayni ko Russie kañum hoore mum e nder condamnation waɗi wi wonde ko Israël gueɗe ɗe waɗata ɗe henna ko gueɗe provocation ɗum noon kadi ko hunde haɗade guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho nadde leydi janden en bomba toon surtout en wirlade bomboji e nokkuji ɗi biyeteɗi ko consulat walla ambassade uji ɗum ko hunde lundide convention Vienne baɗaɗo hitande ujunere temedde jeegom capanɗe jeegom e goho anda ko noon holko Iran jogori wadde oɗo saha joni kono e wayno États-Unis wi wonde kañum tinani nde kamɓe Israël nde ɓe bombartoon nde ɓe tinani hol bombarteɗo kono en wayno ko oɗo saha joni Israël nene continue condamnede par convention internationale surtout leyɗe l'Europe. Nder réaction mabɓe hono kamɓe Israël ɓe mbi wonde ko tunnade konngol kadi porte parole armée mabɓe mbi wonde ko neldude toon bomboji huɓere wiyetende consulat nde wona consulat peeje militaire uji pewjotene toon ɗum noon en wayno intelligence mabɓe rokkiɓe wonde ko oɗon général nan toon e wonde militaire uji goɗɗi kadi ko kamɓe dirigeant surtout opération ngaji yimɓe walboniyankoɓe surtout jeeyaɓe Hezbollah walla jeeyaɓe Hamas ɗe mbaɗata en contre mabɓe kamɓe Israël ko ɗum waɗi ɓe bombade toon ɗum noon en wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde joggorde nde ɓeydude caɗele gonɗe toon. Uji men international cakkitorɗen toon ko toon to Sénégal ko siftindon tan ko ñalawma janggo talata hawrata ko 2 lewru avril ko ñande hen woni hono laamu kesu gonɗa kanko Bassirou Diomaye Faye gañiɗo e nder woteji 24 lewru avril ko kanko jogori ƴeftude laamu ɗum noon ko tottamo laamu ngu ko Macky Sall siftindon tan en wayno ko woteji ɗi mbaɗa ko ñande 24 lewru avril ɗum noon ko caggal haareji walla seppoji mawɗi bannoɗi ɗon ɗum noon ko caggal nde Macky Sall kanko hoore mum tuuma walla takka wonde ko kañum tawi dirtini woteji ɗi e kadi en wayno ko oɗo saha joni haalluji ne keewi oɗo to banggue Sénégal to e kadi humpa ne heewi holko oɗo gouvernement kesso jogori wadde surtout kanko gouvernement Bassirou Diomaye Faye sibabude surtout won haalluji kalnoɗi ko ɓooyi surtout e nder campagne ummade kanko Ousmane Sonko e ummade makko e surtout kadi won haalluji kalteɗo oɗo saha joni taw ko parti gardinoɗo wawde wiide wonde holko waɗi sababu noɓe perdirni ɗum ɗon ko ɓe takkata hen Macky Sall ko wawi wonde fof ene wayno kumpa wonani yimɓe oɗo saha joni haade laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye jooɗade ɗum noon ko janggo heɓata sawru laamu toon to Sénégal siftinoon toon kanko Bassirou Diomaye Faye ene wayno ko ɓurɗo wonde cukalel e président ji Sénégal o yarata ko duuɓi 49 anda ko noon hol jogor wonɓe gouvernement makko ɗum noon ko janggo ma en gartu hen so tawi Allah jaaɓi. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Djiwol Sarr surtout wonɓe onon diwan West Chester donc hande ko fati waktuji nde humtete walla nde hejjete ene wayno ñallawma talata hawrata ko 2 lewru avril kejjare pour dattata ko 6h05 juulete salade ko 6h20 ene wayno ko kumtare wonata ko 8h03 nonde alarba hawrata ko 3 lewru avril kejjare pour dattata ko 6h03 kumtari noon wonata ko 8h04 bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Djiwol Sarr ko ɗi habaruji min jogo noon hande ɗemgal Pulaar siftindon tan hande ko altine hawri ko 2 lewru avril hitande 2024 siftindon tan ko janggo ñalawma woni président kesso mo Sénégal Bassirou Diomaye Faye ko kanko janggo ƴeftata laamu noon ma en gartu e hawnaki e desuji muɗum ni e journal uji meɗen janggo yen mbaalla jaam on jarama.